Hukuma headquarter 'yan sanda e diwal Bauchi les ardungal komishinaju 'yan sanda keso CP Sani Omolorin Aliyu mo hoshi alkawal huduku e jaydiyan ko en e diwal Bauchi. CP Sani Omolorin Aliyu mo yi'inihi watkati mo yidi e jaydiyan ko en ɓawo mo turiyama diwal Bauchi. Mo yi mo motti jayndiyanko en gam yiki mo hollina hore mako e jonde mako komishinaji 'yan sanda keso e diwal Bauchi, bo mo hoshi alkawal to jomiro jaɓi nder balɗe ɗe mo watta e jonde mako komishinaji e diwal Bauchi mo huuday e jayndiyanko en, bo mo tarake ɓe gaɓe hokkamo mamal ɓawo gam yiki ɓe kuudi no hani. CP Sani Aliyu mo mani nonno mo yiri jayndiyanko en hokkimo mamal ɓawo, gannon mo tarake ɓe gam yiki kala ko ɓe gi'i fu to ɓe suuɗamo ɓe geccamoka o tagale atal. Mo yetti ardiɗo 'yan sanda mobgal lesdi gam yiki nonno mo hokkirta ɓe mamal ɓawo. CP Sani Aliyu mo yetti tadiɓe 'yan sanda mobgal lesdi gam yiki nonno mo hokkirta ɓe bawal ɓawo gam yiki ɓe kuwani ummatoje e Nigeria. Nda CP Sani Omolorin Aliyu. My maiden press conference as the 46th Commissioner of Police, Bauchi State Command. First and foremost, I thank Almighty Allah for keeping me alive and granting me the strength, knowledge, ability and opportunity to stand before you today as the Commissioner of Police, Bauchi State Command. I sincerely appreciate the Inspector General of Police, IGP Olukayode Adeolu Ebetokun, PhD, NPM, FDC, for finding me worthy of this deployment. I also appreciate my predecessors' excellent work in policing the state. I equally want to thank the officers and men of the command for their relentless efforts in policing the state despite the hazardous nature of our job. I therefore request your genuine cooperation, dedication and support in our collective endeavor to fulfill the onerous task of serving our people in Bauchi State in particular and the nation in general. I equally want to thank you for making time in your tight schedule to attend this press conference. Thank you for your rapt attention and God bless you all. CP Sani Aliyu on komishinajo 'yan sanda keso e diwal Bauchi. Komishinajo on mo yidi e gomnajo diwal Bauchi Seta Bala Muhammad Abdulkadir Kauran Bauchi on gam yiki mo hollini hore mako e jonde komishinajo 'yan sanda keso tubboyaɗo e diwal Bauchi. Gomnajo on mo hoshi alkawal gam yiki to jomiro jaɓi mo huuda e mako no hani, bo mo hoshi alkawal mo ɓuro komishinan 'yan sanda mo wo'inaygo, bo ɓawa non mo inana e woɓɓe haadiɓe mawɓe gureji maɓɓe gam yiki ɓe nani belɗum joɗaki e diwal Bauchi. Gomnajo hen e ragare tarake mo gam hawta hore e ummatoje yimɓe diwal Bauchi gam yiki mo huwi jam mo hoti jam. Ibrahim Muhammad Junguɗo, Code Radio International.